Tubaruji ha ko larani jaylemen to en andi ɗum salasa ɗume ɓe mbi ha jaylemen. Jayle ɗuɗe wurti hande bo fajirare hande salasa ko bo mi wiya mawbare tati lewru mboy wiyeteno lewru mars be ɗemgal faransawal sobiraɓe sakiraɓe nda bo kadi koɗe mbiyen puɗɗiraɓe jayde wiyetende chateau news ɗum jayde on no nde ɗo warana en daga diwal adamawa ɓen majum ɓe mbiyen kudiɗɗirago hakkude Tchad e leddi Cameroun Qatar kowa nga kawtal nga ha dow maayo logon eɗon mane kadi ɗum kuuɗe won ko tammi waɗe ko bakinno million ji temere ceedeɗe franc CFA milliard ji kadi mi wiyata ceedeɗe franc CFA dow ardungal Idriss Déby itno e noon bo Joseph Dione Gouté on ɓe maɓɓiti ɗiɗe joƴingo hayre arandere gam ñiɓugo nokkure nde ɗo e noon bo Chateau News yaari en ha diwal Adama ɓe mbi wattam vinaɗo ha juuɗe RDPC ɗo ɗum giɗɗe ɗe ummatore e gal ko larani jonde hande siyasa majum ha nder diwal Seɓa to Woïla bo ɓe jaari en ha Marwa Tataɓa ɓe mbi en nda kawtal ɓen kujiɗiraɓe ɓe e maire jo Hamidou Sadou ɗon man ɓe andama ɗo kadi ko taweten ha nder jayde wiyetende Chateau News e noon bo ha dow chateau news.com. Le jour kayim fu ɗum jeyde on nde ɗo tawe fajirare e nde ɗo ha jayle meɗen ɓe mbiyen ɓillaji ko watno ha ngarbu e kadi ɗum ɗo yawɗina gam bo waɗugo wiɗo lamgol bila hosugo wakkere. Emmanuel Macron hoorejo leddi Faransa ƴewni Paul Biya e bana ko o wino calibro o wino ɗum o ƴonanno ardungal leddi Cameroun e dede jahargal ɓillaji ko salino ha 14 e lewru ɗiɗabru sali nduɗo ha Woïla hirnangue e noon bo gal ko larani hokkititgo ɗereji biyeteɗi passeport ɗum man ɓe andini en police en bakin ɗiɗo on nangama gam bo jamba ha jayde wiyetende le messager kamɓe bo ɓe mbi en kadi ɓillaji ha diwe ɗiɗi Woïla hirnangue fombina hirnangue ɗum waɗi toɓo hosugo aniyaji cembiɗɗi ha dow asama étudi wato baɗigo kadi ɗum ɗo hiɓɓana ardungal dawla leddi Cameroun étudi laati ɗum saare laamu leddi Cameroun woni ha toon dedei jahargal kudiɗɗiragu hakkude leddi Cameroun noon bo kawtal lesɗe duniyaru ɗum man daga leddi America ɗum wurtini e bindaɗi ɗuɗɗi machine no dede jahargal kuuɗe ɗe dawla leddi e Cameroun. Mutation kañum fu ɗo tawe nder jayle meɗen ɓe mbiyen no Cimi Evuna non bo Ndumo Nji tone Robert Bakary Louis Jacques Mazo Hamadou Dawa nda galɗo lawol wurtugo ɗum laati kadi délégué du gouvernement en taweteɓe ha communauté urbaine galluje feere feere bana Marwa Yaoundé Ngawdere Douala e ko nandi e majum hande laati ɗum ñalade nde suɓugo super maire ko bo mbiyen maire de la ville kadi en tawan ha nder mutation fajirare nde ɗo. La voix du centre kayum bo o wi en ha dede bindi muɗum ɓe mbi en kadi laɓɓitingo gallo ɗereji ɗi jobdi ha dawla leddi Cameroun bakino milliard gotel e peje capanɗe joyi e jowenayi ceedeɗe franc CFA kay mon ɓurdi gam bo hosama be jangguinoɓe bakino ujune tati e capanɗe joweego e joweego ɗum man eko wurtinama ha ɓawo wiɗo ko ɗum waɗi ha gal wakkere nde jagorgal ngal halfitina jangguirle cakaje leddi Cameroun. Expression économique kayum bo wi en monuna futsu ɗo wolwa ɗume on tawete nder boliɗe mako en tawan ha nder jeyde wiyetende expression économique non bo nder jele nde ɗo en tawan bo fahin wato ardiɓe bisek ɓe ɗon ha nder jonde hakkude mabɓe ha jagorgal ngal halfitina ngalu ko mbiyeten finance. Le quotidien de l'émergence kayim fu ɗo tawe nder jeyle ɓe mbi en kadi ƴewnandu daga Élysée ɗum laati lamorde saare laamu leddi Faransa ɓe mbi en kadi nda ko ɗum yawɗini be Emmanuel Macron ha Paul Biya hoorejo leddi Faransa kadi on man bana ko o wino o ƴownan kudiɗirawo mako mo leddi Cameroun o ƴowni ɗum ɗume on ɓe mbidi ha toon en tawan ha nder bindol le quotidien de
de l'émergence nder jeyde nde ɗo en tawan bo gal ko larani soñde ɗowtango haqqe ɓiɓɓe adama ha leddi Cameroun kawtal kujjikinkoɓe ko mbiyeten baro ha New York ɓen man ɓeɗo gata juuɗe mabɓe ha nder ton majum ha Yaounde bo ɓe mbi en soje en ɓe police dangama ngam bo waɗugo jamba ha dedei wakkere e nder ɗerewol biyetegol passeport en fomaten kayim fuɗo tawi nder jeyle meɗen fajirare nde ɗo ɓe jaari en ha sawitinorde nde e commune ji ɓe mbi en kadi tuccinki on ko heɓaka ha Sang Melima ɗon man mo suɓama amma bo kadi ɗum yidno jippingo mo kayum waɗi Paul Biya horejo leddi Cameroun non bo horejo RDPC e ɗo hokki konngol ngam bo ɓe ɗowtana dedei bana no cuɓol majum wi e bo merjo o joƴine ɗo ko tawiten ha nder jeyde wiyetende information noon bo nder jeyde nde ɗo en tawanno dedei yo waɗugo ha dow laabi sallilgo dedei no hani waɗe ɓe soje en ɓe police DGSN ɓen man ɓe ɗon nder habre kadi ha dedei jahargal wato jambaji ko waɗete be huwoɓe gal jagorgal ngal halfitina dimle jahale ko mbiyeten ministére des transports. Le quotidien de l'économie ɗum jeyde on nde suklanta faggudu ha leddi Cameroun ɓe jaari en ha mbadi télévision Canal Plus ɓe mbiyen gal wakkere nde ande kese ɓuggi karallagal ko bo mbiyen no audiovisuel nda chaîne ji ɗin wato télévision ji ɗin ɗi gonayi nder seyo ɓawo ko ɗum andini ɓeddugo ceede ha yoɓugo Canal Plus ɗon man ñalowmare nogas e joweeɗiɗi lewru ɗiɗabru hitande ujunere ɗiɗi e nogas ɗo Pollo Tamba laatiɗo dariɗo ha jayawri yebre nde Canal Plus mo leddi Cameroun on majum wurtini andinanwol daga jowenayi lewru ndu gonɗen ɗo ɗum tammi ɓeddugo ceede ha gal wakkere jobdi Canal Plus ɗum man ɗo tawi bo ha dosde nde dawla leddi Cameroun hitande ujunere ɗiɗi e nogas ɗo amma gal wakkere nde laaroɓe kamɓe kam wala ko ɓe mbi e bo gal ko larani wato jambaji ha nder jeyde le quotidien de l'économie ɓe mbi en bakin million ji temeɗɗe joyi e capanɗe nayyi ceeɗeɗe franc CFA kayum on hawtama be ɓen no yiɗɓe sendugo leddi Cameroun ko meten no séparatiste en gal wakkere nde yerɓugo ceede mobile money ha nder diwe ɗiɗi woyla hirnangue e fombina hirnangue. Le point hebdo kayum fuɗo tawi nder jeyle meɗen ɓe mbi en kadi soyde dedei laɓɓinki ha jonde ha Sang Melima nda o on wallito hakkiloji moy on kadi mo wiyama noon en tawan ha bilitol sappo e go'aɓol e noon bo Paul Biya nda habre mako ngam bo ndimmo lamgu ha leddi meɗen en tawan ha bilitol ɗiɗaɓol. Kalara kayum fuɗu tawi nder jeyle meɗen fajirare nde ɗo ɓe mbi en nda fahino lortuki ha dedei jahargal ko salino be maître Sylvain Suop ɓe mbiyen kadi ɗum ɗo ɓiɗɗotira ha ɗakki wato lokotoro en kobo mbiyenno ñawdoɓe ɓe maître Sylvain Suop ha wakkatire e nde iyaluji mako salinoɓe gaɗano wiɗo ngo ha gaware mako jotta ɗum acci ɓe gaɗi e noon bo jagorɗo mo halfitina jammu ɓandu kayum bo maɓɓiti dedei lawol no hani waɗe ha bo kadi ɗum hiita ɓenno waɗi ɓe aybeji ha bo on majum maynama biyeteɗo maître Sylvain Suop. La météo kayum bo yaari en ha coftal ɓalli ɓe mbiyen Fenasco Ligue A wato pijirleɗe jangguirle cakaje nda ɗo logo ko bo mbiyen no tumbal Vomeka hitande ujunere ɗiɗi nogas wato ha nokkure nde ɗo on ɗum waɗata pijirle majum moftorde mapindire waɗama ñalomare mawde ɗo ha Vomeka dow ardugal jagorɗo mo halfitina jangguirle cakaje biyeteɗo professeur Nalova Lyonga Egbe kadi ɗum holli dedei tumbal ngal en tawan ha bilitol nayaɓol. Détective kayum bo o wi en dedei bindaɗi ɗi ko ɗo tuuma soje en ɓe leddi Cameroun René Sadi ɗo holla dedei kadi ko yadata be boliɗe ɗe Human Rights Watch ɗume on o wi dedei jahargal binda ɗum ɗo en tawan ha bindol le détective. Le quotidien de l'épervier kayum bo o wi en ɓillaji kadi
ɓillaji ko ɗo waɗe ha nder lesɗe africa leddi cameroun lori fahin maɓɓi ciga ɗum ko ɗo waddana ɗum ɓillaji gal muɗum kadi bana to hunde on nde goɗɗo maɓɓiti ha no wadda ɓillaji gal goɗɗo amma bo kadi ɗum lori ɗum tawi ɗum gal hoore muɗum on ɗum ɗo wadda ɓillaji bana ɗiɗo ɗum man laati dedei ko salino daga hitande ujunere temeɗɗe joyyi capanɗe nayyi e joynayi en tawan ha nder bindol le quotidien de l'épervier nder jeyde nde ɗo bo en tawan fahinno ɗum andini nder boliɗe waadi biyeteɗo ñat marcel jifenji kayum on kadi le quotidien de l'épervier wi en moy on yiɗa laarugo hoorejo sénat en tawan jawabuji majum ha jeyde le quotidien de l'épervier réalité plus kayum bo yaari en ha jayelo bo nder diwal fombina leddi cameroun ɓe mbi acce préfet jo biyeteɗo kulbout ha nder jonde jamma ɗume on waɗi ɓe mbi ɗum accamo ha nder jonde jamma en tawan ha nder réalité plus nder jende nde en tawan bo fahinno ha mbuda nder diwal hirnangue leddi cameroun ɗume on waɗi e salwitinoɓe mairie ko mbiyeten conseiller en ɓe meedi maire jo biyeteɗo gula gal ko larani wato so ende laaɓe ndam ha passeport ji bo himɓe bakino tato tumaɓe jamba ɓe nangama. Le financier d'Afrique kayum bo ɗo wolwana en haala coronavirus ko waddata bo ɓillaji gal wakkere feere feere ɓe mbi to hakkilay ɗum tammi ɓeddugo ceede liɗɗi ha Cameroun ɗume on waɗi ɗum ɓeddan majum en tawan ha jeyde nde ɗo kadi en noon bo ɓe jaari en ha leddi Gabon ɓe mbi en kadi ɗum hawti ceede gam wallide gam ha bo kadi ɗum wato daga lesɗe goɗɗe ha leddi Gabon ɓiɓɓe leddi majum taweteɓe ha yaasi leddi. Tribune d'Afrique kayum bo yaari en ha jagorgal ngal kayum bo yaari en ha nder mifi nder diwal hirnangue leddi Cameroun ɓe mbi en Sylvestre Nguchingue mawɗum ha jalorgal ngal RDPC ɗume on waɗi ɓe mbi noon majum en tawan ha jayde nde ɗo gal ko larani wato wonugo maire jo mapindijo mo gallure Yaoundé bo kadi ɓe mbi en Jean Marie Abouna maire jo mapinijo mo Yaoundé kadi kanko on ko ɗo rene ha wakkatire e ndeɗo diapason kayum bo wi en no adede jahargal kuuɗe ɗe dawla ko mbiyeten travaux public nda labɗum e noon bo ñiɓɓi ɗum gal wakkere e nde katarkowa nga jamdi wato ko bo mbiyen katarkoji ɗi jamɗe ɗume on sali ha gal wakkere nde ɗo dede jahargal kuuɗe ɗe dawla leddi Cameroun en tawan ha jayde wiyetende diapason en timmina kaltumi bajoɗa be jayde wiyetende le quotidien numérique kamɓe bo ɓe jaari en ha lesɗe feere feere bakin tati tawon ɓe jaari en ha leddi Guinée Conakry Alpha Condé sali ɗum waɗa bolidal kadi ko hoore en lesɗe ɗe CEDEAO wato kota lesɗe Afrique hirnangueri gal faggudu muɗum ɓe mbino e bo le quotidien numérique yaari en bo ha leddi Togo ɓe mbi en cuɓɓol hoorejo leddi America tiɗɗitini ha leddi Togo ɓe gaɗa jawabuji suudu be suudu fuu ha ɗum waɗi cuɓi ɗin e ha leddi RCA bo gal ko larani cuɓi majum e noon bo ɗe jahargal jonde siyasa ɓe mbi en jambiyaji ɗin ɗi potay heɓugo geɓe jowi dow temerre e kadi ɗon man ha ɗe cuɓi ɗum tammi wato e sankitigoɗi wala hunde feere ɗo kadi laati kubaruji taweteɗi fajirare nde ɗo kaltumi bajoɗa e noon bo laaroɓe e mbadi télévision Woïla min getti on. min gettima Roufaou Mohamadou amma woodi ko nangi hakkilo am ha deydey ko bolwuɗa ɗo ha ko mbiɗa ha ko larani le maire ɓe mbiyata les super maire le maire de la ville en andi ɗum ɗon ɗo man ɓurata yimɓe ɓurata wolugo haala man en andi a Yaoundé ɓe duwala ɗum hande ɓe tammi wadgo suɓo man to ha men ɗo bo en andi ummatore population ji men population ji men en andi ɓeɗon deni ni heɓa maire en ɓeɗo ɓe kuwa deydey no hani ɗume foti mbiya dow haala kaɗo eyi ɗon man en tawan bana ha jayde wiyetende mutation e noon bo ha jayde wiyetende château news ɗum wolwi haala super maire e noon bo jeyle goɗɗe ɗum laati kaltumi bajoɗa deydey jaharagal taskaram leddi Cameroun be ko mbiyeten no décentralisation wato yeyɗingo laamuji ha nokkuje ɗum hokkita sembe goɗɗum waɗugo kuuɗe mapiliji gam en andi beniji men ɗo mari ɓillaji goɗɗi wakkatiji ko gontirɗen ko anduɗen amma bo en ɗo tuma maire en ɓe gaɗayni amma
na ɗum kuuɗe maɓɓe amma jotta ɗum yeyɗini dede jahargal wato waɗugo kuuɗe majum ɗo ha mer en e ɗon man ɗum sendi bana ha dosɗe ko wari ɓawo ɗo ko luuti mer en bana ha meɗen ɗo marwa arana ɗiɗaɓa e ko nandi e majum ɗum waɗan bo mer jo berniwol marwa e ɗon man kadi bana hande en tawan bana ha gallure gawdere marwa yawde e ko nandi e majum garwa garwa ka ɗum suuɓi ɗum timmini ɓe andi maire jo maɓɓe ɓe andi bo kujiɗa e pat ɗum timmi e kadi ɓen majum ɓe waɗa ɓe jooɗa pellel communauté urbaine wonno wato ha délégué du gouvernement jotta kam yowa nane no ɗum horejo leddi onno e waɗata konngol muɗum e bo ɗum hokkaɓe laamu wala to yiɗi duuɓi sappo joyi ko nandi e majum amma ɗo ɗum sañdiake duuɓi joyi to a huuwi maire en maɗa ɓe cuɓima e noon bo conseiller en ɓe poti ɓe mbayita fayin ɓe cuɓa goɗɗo feere e noon bo kadi hani bo maire en kamɓe bo ɓe kuwa heeɓa kamɓe man bo ɓe gona nder himɓe tammiɓe suɓugo maire jo o ko mbiyeten maire de la ville kadi ɗum fo majum ɗum hokkititgo e sembe gam joƴƴingo nokkuji men ɓe yaaha yeeso bako mbiyeten décentralisation par exemple mbiya mbiɗo décentralisation sey wona to en tammini ɗo man fo ɗum ɗon nder ha ko larani décentralisation man ɗum wallitan masine amma Roufaou Mohamadou ha ɗon man bo en ɗo andi laatiɗo maire commune fotayi wiya daroto ha ɗo ko laari maire de la ville ɗo kana en potayi en mbiya en mbaylitan en gafan dow ko dosɗe mbi dede ko dosɗe mbi dede kadi ko windama ɗum fo majum kadi to en winciti ɗum ha lugguɗum en paman to woodi ɗon man ko fama bo ɗuma mi tammi ñalomare nde cuɓɓol majum ɗum famtinan ɗum wiyan nda moy be moy bana wonugo candidat moy hani wonugo candidat moy on wona fotayi wonugo candidat ɗum fo majum kadi ɗo tawe nder e binda ɗum enen noon bo ha guure men mawɗe guure 14 ha lesdi Cameroun guure ɗe ɗo ha ton man fu ɗum guure 14 man ɗo tammi margo maire de la ville ko mbiyeten super maire mbiyata guure 14 marinoɗe e communauté urbaine nonni to wala ko ɗum ɓeddi wala ko ɗum sañji amma ha nokkuje ko ɗum wonno communauté urbaine ɗo ha toon kadi ɓe tammi lornugo en tawan bana jotta bana gallure Saint-Mélima mi tammi ɗum ɗo mari wato communauté urbaine wonay bo ɗum wonay bo lamorde diwal amma bo ɗo mari jotta kadi bana yowa ha Kumba to to yowa en tawan bo bana ko tawete ha limbe kayum on no laati chef lieu ko ɓe mbiya lamorde fako amma bo lamorde diwal bo laati ɗum mo boya kadi ɗum walti seɗɗa ha ɗon majum kadi dede laamuji ɗo tawe ɗum fo majum nder dosɗe meɗen nonni to Roufaou Mohamadou min gettima kadi be yallirgo ha ɗo wiya min kubaruji ɗiɗo fo sey janggo to jaam to jawmirawo jaaɓi to jawmirawo jaaɓi to jaylen gurti enen bo en tammi waɗango ɓe dedei kadi ko en paccanta ɓe ha jawleru ndu weeti weeli min gettima